Dale, dale. Talate. Ocholunu. Kumwiri, kumwiri, kunjori, horeka, koljabere. Nolmai, tunkumai. He, he, he. Yurmi. Wadi dunda yurmi. Emara dunda yurmu de. Yurmi. Hediɓe radio Konakiri on jarama ko heedon e jam ono e bengureji modon ko enay rendido den hande ga kikide do fi yen hiru kon woni den ko enay mi adura hore an taw e hikkina don hikke tobe don be hore an on taytong andi ti ton mi monne dum monne dum yon andi ko Abdallah Diallo mi hikki don den mse Amadou so don kan fi ama don haray ala ko takki don hunde haray no fellita galomasi wadda agar ma si jodi wala bayi de nande hito hordundu are den andi mo Sulaymana en kadino boccitude aba ko fo hiri e jam mo di Amadou ko don hiri e jam yettude Allah on hiri e jam jam tu yo galomasi nam ko tnawo ala ay mo Sulaymana on kan jokke tu fo no nande men andi on hiri ke fo na seldi ken e yo aba joni gon ko beta kon ko hirande kabani bay tun ko no welay joboti Amadou so a jon nama dun don an kadi kontini men gentolo remande yettude Allah joboti acce haa jettanam mi ka gallol wongol ko joni on hiire janjama naam wono woowiri non naam mi nanno goddo no innammi naam wonde ma sibiddo gorko inni be hunde naam so innali be hande to naam ko pellet sila bal tawama e mudum gasay naam kono so inni be de nyande to naam de nyande fejja e hara haaju gasari na selli jama on hiire jan yonolle sukabe wowbe ben tumbondirido hibe wondi e paykum mon to sokunkun inete kun amaso kataali e tindi e hala pular nam badite nodde faybe ben wobbe indan yon findimbe sibe dani ke findinebe wona e hunde nam kono engal onon moko ba ben tigi bade noddon suddi ben accanon be yeso sabuna hala kan koy mabbe tuugi nam e pular Naam halaji tati no wowle Naam fi hollugol aden goto Naam be inna debbo be inna suddido be inna sonnajo ko hondum woni debbo Naam debbo Naam ko adoyo natde e der jeyal Naam fewdo on sayi Naam ko on parodi labundi ko burdo fewde jungo woko kanko jeyi hoy si inna masuddido Naam ko natudo e jeyal naam e der ko natiji jeyal kon naam hara himo fallorde ton fillu fallu hoyi na selli awa jeyal gal hino hadi o wirte naam e kono fillu fallu hoyi ko hino hadi innede mo goddum go o naam awa ko on woni suddido na selli tuma nan don goddo non inna ma sonnajo naam hara ko jabdo jeyal naam e hore ko jab jeyal kon himo jofti jeyal gal naam e hore lillahi war rasulihi na selli mi ari mi tay mawdon hino jodi naam himo jodi kale lemun non himo jimmini naam tuma nebi seeda jikri wongol memmino wasi tay o wirdoto woni naam mi ndari ko jordi memmino to kon mi sikki pellet o wirdoto woni naam mi badi mi jodi ka leggal naam afangal fita ko curundi hibbu naam mi jentiti mawdon naam nebal seeda mawdon banti gite ndari dow naam wana be o taji fofango naam o enni emba hilan donda naam emba dun ko sonja naam emba dun ko sonja tuma tawde wona ko ya yeyno fewdo sikkuno da sa yeyni niurende martay naam emba dun ko sonja emba dun ko sonja tuma tawde wona ko ya fanku tuma sikkuno da sa fanki naam be andeno de ire ko jabol be accha emba dun ko sonja naam emba dun ko sonja tuma tay wona ko ya wolu tuma sikkuno da sia wuli be andaino a andi be reno e maada naam maudon banto gite naam o enni hilan donda naam ko hondum maudon don tano naam hondum maudon waddano naam ko waddano ko no satti kono ko innata dem mo juldo ko munyoto do naam munyoden naam bayti allah on dali naam
inna allazina no ben amanu gondimbe no. amilu salihati huobe kube no kude moye no. ulai kon kala mabbe khairul bariyati ko kambe buri mojude ko taga kon nam munyoden joboti munyoden nam sabuna nam yin andutu wonde manula do funtano e der mojube si fu mojuno nam wona nula do funtaino de malaika be fu wonno mojube ko setan funtuno e mabbe nasalli munyoden nam sabuna allah on dali nam wonde ma o wondi wi alan sara on nam anduno neddanke nam ko e der majjere o woni nasalli ko wona on no amanu gondin do wa amilu salihati wonde huude kude moje hara hibe yamondira ko gonga hibe yamondira jebbule jebbile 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 munyoden nasalli nam sudibe nam mumunyama nam o watana yila nasalli sudibe nam mumunyama nam o watana yila nasalli wona ko mawdo gorko woli wo jabete nasalli mo sulemana gallongol benana siade woni sudido nam yo da wonde sonnajo nam ko sonnajo andi wonde ma gonga dabbetake sono wo sono mo dabbi wo hebgol gonga sono wo sono yi itoto nyande go ta goto ala baw makko naselli non tigi mo woni sudido nam yo da wonugol sonnajo sabuna ko sondando sonnajo andi nam. Wonde ma si debbo inni ko dimo allah e dande mudum nam. Kanko e hajuji makko dingi bibbe makko ben bona e dumo allah e mudo wo jawboti mo sulaymana taw jento lan fi allah nam nabe gallongol naselli modon nam ko jakin nomo nam ko kanko e debbo makko on wadduno ko ko bonni mo wonki seeda nam si bandu don dama nam ko ndiyam bunno dan ittata donka naselli si wonki don dama nam ko yewtere e mawlede ittata kan donka do naselli kono yo allah dando adem bone adem bone kolli dabbi nam boy karam ko adalla on gel kedum non tigi naselli yo be accu hakke sabuna ko kambe janninmi nam musa adalla on no hoy jaka yejjita mi yejjita hoy nam ko hondum mawdo wali wujong e debbon wadduno nam ko nandudi chaawi data naselli mawdo on ko amati jani innete nam e der ko woni amati jani ko nam alla okki mo wonugol natugol e der giggol mungol nam sabuna wali wiyagal ko noni dan nam on tigi jibine ko wali wu nam alla bagorimo jawbati bayti mo yidi bagorde mo naselli on tigi jibine o dabba wali wiyagal gal nam jama on walli tomo o nata e giggol alla gol nam on tigi jibine nam o dabba nam o dabba o dabbira itti gandal makko gal alla yurmemo se ka kabawde mudum sinkena wadatal o nata e der giggol alla gol o na wali wu nam ko allah yidi wo wata ko kanko woni fa'alun bima yurido pellet modi amati jani allah wadi mo waliyu nam waliyu jogo woni ka woni nam innino inne cherno umaru nam o andi fi mo cherno amati jani nam woni mi kodoto o waliyu yodo nam ilam buri mo martaba kuno nam mi battoto mo mi kodomo nam cherno umaru hewtika cherno amati jani nam hiwri lawol nam be werna nam jong hakkil nam wondudo e teddungal metta wernude naselli o werna nam wana wernugol ko do metti fi nam kaka sedugol makko buri mettude fi nam ko andirta goddo wona lasili nam ko tuma o wernuma nam ka sedo ton don ko don o ukkata nyoge katundi kay ka kosaw naselli mawdo on tay ani nam ko don ko hande hebi nam wona hande o yiltoto naselli kambe be yi nyande o yiltoto den nam den nyande ani be nam be ari be tay suddido mabbe mawdo on nam on suddido don ko be bi baba goto nam be inni nene debbo nay banti gite nam be inni mi hebi ko jakinimmi nam mi hebi ko do teddudo nam wona ko nyamato hande ko aninimmi nam ko honto men sedata jango ko dum don maafinimmi nam
accane mo Suleymana seeda nam nam eyo konon tigile mo Suleymana nam oy ni kaka men seeda ta dum ma fini mi yonene nam mi ari turike mafabu nam okangari nagge mi okkabe nam de bomb antigite no gorko wayi wo no gorko wayi nam simo fala haran o tipay tumirin on sinta nam de bomb makon hino yawi mo seeda na selli bayti de bomb antigite ndari wali wujon nam o enni cherno en nam bilan tan ini soggeji din ko min jeyi nam eni pellet oni lan tangini tengeji din ko halal an haypen an simi okkali be haray fewanaabe nam oni pellet na selli oni ndiyan dan hino duudi nam lope den hino nyiddi nam nange ngeng hino wuli mi sorata mi sorto fi naidu bi hasaba nam tawa din ko mi yettu mi okirani tun na selli den tari mo haajuti nam be ni ko gonga yonene nam haylan andi dum fosi mi wuli nam kono nam tamo dabba gonga sono wo sono njoboti mo dabbi gonga sono wo sono nam o ye itoto nyande go otago goto ala baa makko na selli ke do yomi yidan janan non nam. Ko ammi woni yidande ko wadi simi ari na selli okkan nagge yonene mi okkabe nam mo Suleymana taw gentolam nam taw gentolam feew nam sitay ko min jeyi nam benni awa nam mi dolata nam ila yawde kadi mo nam mo Suleymana furgi nam nam awa be yahi kadi mo nam bayti be yahi kadi mo nam betaimo nam benni kwa jana no amen nam kono nene nam mi ariya wallam nam o kanagge nam de bongi ni don andi mi tiriraka nam ko wote mi jogi nam nam ngen hino wondi e gawun nam ndare siko gawun kun nam yetto nam siko nene wengen nam yetto siko dididino yette mi newna ni on nam beni alhamdulillah rabbil alamin nam minani ajarama nam e kawuro nam bendari betay gawun kun ko puuju kun seeda nam janya de no yorti ka buse nam kun do wela okude mako ba wana o talib wana be cerno be seni be do nam be yetti gawun kun nam be yai kadi betay siddo ma be ni nene mi arti nam mi arti mi hebo yinagge nam kono ngi nagge wela okude o nam kernojo wondo do nam achi wati tana mi nge nagge nam ngari timmundi nam o ni kernoin nam benina benni mi wadata nam achi welam mi ni tay ammi wada nam kono mi wadata dum do e gal na selli o ni e awa nam en achi ka wiuda dum nam o natin gankun nam binde nene mudum o humoyi na selli ari o tawti kodo makko on be nyalli nam galo nam mo bayke Allah o yani nam ko pomole woni o mara na selli wona wonde ma Allah yona bargal na labi poy wali wujon hino wonde di mo mun on nam hibe nyalludude nam no hakki makko fop ko huntum hebata ko mi fando o nam tuba juddo sitaji nam natu giteda ata e legal boyle hino dari nam ka osirta bokko ha ito tuba bansi o fokita nam mi jarni o Suleymana nam endel jemmon nam ndiyan dan sajo yi nam dan sajo yi nam dan udi sajo gol nam bayti weto e bimbi nam helti nam yasi on hentini nam nange ngi no jala e hore yasi wondo e wullude nam ko hondu woni dum nam nange ngi jalbi kono chaawaje den accitali yasi on nam
len ene no sinta ndiyam na selbi genangal kasera lawol hino sinta ndiyam nam nanga ngeng hino jaldi yasi on no wullude nam wa feondo on sey o ya wali wujo wayniti nam o en mi fala ma yiltitade nam chernojo on maaki mi newni nam ono ditimo ko ba ben nam be doti wali wujo na selbi mi hewtoto on don si Allah jabi nam yahude da o seli o yahi kanagge nge o kano nam hewtugol makko nam o jibi taw siko kangeni ndiyan saaju no dan jemma dan loti non gawun kun haakun laabi pos on sikka ndiyan dan fuk ko saajani ko ber wottugol gawun kun na seli ngarbino nam o tayi kun daro nam bayti rewordo wo Allah nam rewa ka wodi don na seli o jetti ngari ndi nam cherno umaru haribe yayi haka binde changol kanko e do to mo ben nam o ni sabbo den cherno amad tidiani nam sabuna cherno amad tidiani no arda e gay mum din bawo hilan simfal jali nam ne bali seda cherno amad tidiani yaltito e ngari mum din hino jogindi nam bayto yaltiti cherno umaru maki ko dum demi sikuno nam ko dum mi sikuno nam gay din hino arde on jarama nam be hewti ka binde tiangol dum be waynodiri nam bayti be waynodiri nam be sedi be weltondirani nam wona nyande muluku moda to ni wojjata na selli mo anda allah no jang ha nyande bimbi o weti o bimbi nan nyande on nangi motorade nam sabuna o kani na yoni be haba na selli sitawno ko an ma dum mingalo nam en mijotuno on sadaka mo wadden ko kisango wadata na selli ken kono wowtudo Allah nam o fidata na selli sabuna ndureyagal ala e ko joman nam nam sa e jinin no feirtanon nam be bibbe no jandude nam bibbe o waliube no jandude nam himo jogi njego nam kasido makko nam jogi njego nam kajanano na selli be hino janda be foko worbe nam mawbe nawyoyi nam bibbe ben fewndi ke goddum nam be fouresi nam be fopino dabude gandal nam bibbe de borano nam dabbi gandal nam be anda e der gandangal nam kono hino wodi himme wote gote nam e der bende mabbe ko wongol waliwo nyande on tigi dabbi wongol waliwo bimbina nyande o fete kisan no selli ken be jowonom be feti nam lutti goto nam on dumi e gandangal nam nati e gandangal dabbiti nam ha watti so yi goddo no fejja on na karijo mo karijo e mo karijo mama soro be jeddi on jeddo on tigo wala fi mudum nam on tigi daro en nahida andimi on nami andama nam kono hilam andi toni ma na selli fami nam dimbi nyande o dabbuno wonugol waliyu nam de nyande o feti kanko kadi na selli on fami honno no labi yilto den e bibbe oda ben nam Allah wadi be be duuda gandal nam kono nam be jangay seeda tum hore den uddito nam be anda toni ko be jangi ko o be njobe woni waliyu nam lutti goto nam on fali keronaru nam galo nam on don woni siddo mo on na selli sabuna nyamakala e nyamakala ko siddo dum sabu ko fali ndon keronaru kon galo nam ko tra makko mawbe njowo animo nam be inni oni lutano e bibbe nam o ronki jettude ko tawi nam o inni ko Allah yidi wo wadata na selli mo tayi be mun no ka puccu nam so o ki gertogal hareno hani bayti don kadi ko wonki na labi o jokki nyamakala yagal makko gal nam wa fe on do on sai nam to so ko e be yanjo nam bibbe debbo arano on nam on feti nam bolonda on fu tumbondiri yo habbe nam sabuna o fuddi ke bonnude nam tumbondira nam sibbe makko be fop tumbondiri be habbi mo nam bayti be habbi mo habbe gayni nam kaw jodi ka der kaw dumba don wona be o banti gite nam o inni on habbi lang nam
on mijitaki. Nam. Woman, what a baba go to move your miji to whom the water? Nasselli. Was he and Benman the Fopu? See one of what I ended Lalagal, Madden what I ended Midang, see none of my own tutu, Majam on tutai. Nam. Benny of away. Nasselli. Or any corn no hat you don't me. Nam. Go eat young ill and emotan kodang iliang. Nam. Go hon no why you don't me what do they? Onong sit beang. Nam. Onong be no do them baba goto. Nam. Onong be me no dine ne goto. Ko honno waawdo mi waddi de kallago lasika e nagge nam ko dum woni si yi yamma o men dan wadama e mirang on tuttaino e majjang naselli alla itti barki e mo jaboti on sey do fu be majjiti nam be ndari be tay hay si fetere no e der dum do nam dum do no wodi ka jetti nam o enni alla itti fiira e mo nam ono be mi hawtinene ben nam fetere monde woni fetere timunde nam onon baba goto be am ben nam wali wiyagal mongal woni wali wiyagal hattungal nam la pori barki kinge modon nabi eto soko on nam ko habudo mi ko no selli on se be fu be jicci tubangol mo nam o enni wona mi wali wu kono mi gayni wolude no selli simi wawli windama nam o haba nam fondo on sei nam oya to soko nam kadem podimmo nam hino wadan awase yagal mudum ko watta awase yagal mudum nam himo ya e kirde himo sati na rewbe nam kono dua rewata lawol dua saja ta sa konane nam nyande go yuti hirde mo ardi e suddido nam ardi e debbo acce hakke nam be wono e hasuba ka debbo wayniti nam suka on fiondo ka jettata do ngol modja don nam hendu yuro e kayuri wo ari pi ba fangal nam udditingal nam majgol mako banto inna yo andu ko hon dunni tay hendu dun jiliki mo wallini e leedi nam kandu hendu wallino mo e leedi don hakkiltin boni no selli o fadda no labi hono ngo fop nani view onde wotere nam be andi ka ciurum wale nam hewtu gol mabbe ka ciurum wale nam tay suka on hino wali ka leedi nam danki kin yahino nam warnya kerende yahino hunde lutta e sundu sina madindi pette o suka walido nam ino way wata sitay ko andeli suddido ma o yo fittu der sundu halaba nam himo wali jawbote sibbe makko ben ari nam nati mo beji bi ko hondu wadi nam fiyoto do on fiyoto on sayi asikay ko andumbito e mo kawdumbinoto nam wari himo himo yewta bawo o enna wali wiyagangal eggi nam gal eggali kono barki kin ori naselli barki kin ori barki kin sutori ka sudu wale nam barki kin nati ka sudu wale nam suka on bayti fini nam ay sibbe mum bengino jodi o landi be ko hon dum wadi ko honto mi woni beni himen landima nam onabi o simtiri ha o gaini o jangi fatia o jodi don ha o timmini kamilu nam beni isiki iuden den nyande wali wiaga ngalu ariya makko o fami honno nam ko hondu wonden e sifade nam ko fi hettugol gonga sono wo sono nam wali wujo yidanno siddo mum on wali wiyagal gal nam woni okkan nagge nam ya inni mi okkatange na selli sabu yidugol gonga makko on nam okkali wonata na e makko ko kanko jeyi na selli bi makko ben fop woni fetube nam o ya wakili nakku munku nam be woni gandudube nam ha be yalto e wali nam barki kin ori kadi arti e wali e makko kadi nam sabu ko yito so ko ngari nam on fami honno nam bayto timmini kamilo on kaw jodi don nam o yalti nam o wonde e jebbilare nam o sali tawtude kota e makko ben nam kayida mo wohi mo jinda nam kayida mo wohi mo nangi haaju mo nandita e haaju e kitemen enen be hakkil mu yaaja nam nyande go e jumare nam siri fujo ari ka hodo nam bayto hewti ka hodo nam
beni acce sirifu on julna nam sirifu jo on julni nam bayto julni juma on lanni nam onaddi almami on o jo ini nam o enni wadu sadaka nyiri labandi nam watta goroje kendeje nam nodda wali ujo on hawto nam do e juma aro wonani nam o enni awa e alkamsa o wadi nyiri ndin ha o gaini nam o banni goroje din ha moddi nam fewdo on sai o minirawo makko wawdo wasi akiti nyamakala yagal kono nangali sobe wo nam o migito yi hande mi dabbay barki e koto nam mi adana e mo dongal ledde nam on addo e dongal ledde nam nabi cikki nam o ni koto nam e nina o ni o nyalle jang nam koto makko tonti hi o ni lang adda ma dongal ledde nam koto makko ni wa jarama nam tay lutano nyiri no serada nam ko kanko koto makko o nyami o lutini kon nam o ni lan lutino da nyiri yahu nyama nam o bani ndi nyiri don o nyami nam o nyami ndi nyiri don nam o yalti koto makko no dalimo nam indi wani itu de sadakandin nam o jodi ha o sabbi ha o ronki nam wali wujo yo aru nam o arali nam wono yi ha e jumare den kadi nam sirifu jon arti nam bayti julnama nam o ni sirifu jon noddi mo jo ini o ni wadu sadaka nyiri ndin nam e goroje din jonna wali wujo nam o ni ko honto on wali wujo woni nam o ni wat tun sadaka nyiri ndin e goroje din wali wujo on aray nam o fami honno naselli bayti alkamsari hewti nam nyande kadi almami on wadi sadaka nyiri ndin e goroje din sabbi nam tawi kabinde churum wale suka on nam bana nayi hino irano hino awano don e der ngaika nam kin sauti hajoji nam himo wali kandir churum nam o mijiti hande mi to sadaka e koto on nam ki bana nayi kaba o sudu an do mi okkaiki koto hande nam ona go o yalto jetti himbande o soppiki nam o jetti bana nayi kin o suti ka koto makko nam bayti o hewti nam o jippini banana yi kin o yalle jan koto koto makko ni o dan neldi on do banana yi landa batwa nam koto makko dari mo o ni arnyami nam o ni koto mi hari o ni arnyami nam suka on badi nam be nyami ha be gaini nam o ni hel do goro suka on yetti wotere nam o ni albarka yo koto koto makko ni nam besedi nam sirifu jon artali hande kadi nam suka on ender ko jindata kon ka hodo nam fotoy e maudo nam maudo ngini suka oni na oni se aden tawi kamako ko alla torete nam so akki wolugol inde alla rayo majji datangal naselli yo dengal juddo yo loppo inde alla naselli ko inde alla honde wonda e wolude naselli oni mi anda inde alla cerno en nam awo mi oni mo mi jonni ma man kana lillahi kana allahu lahu jawabote oni on jonni lan dum nam ohi on jonni lan dum ohi sabuna ko wa anda allah wo allah wa amma naselli o fami hondo nam oni jokku den inde do daras ko gonga nam mi hewti nam suka on jokki inde ni nam ha nyande go kadi alkamsare nam modo ngari haka churum wale pa suka on nam o ni ko mi aram ma hande nam ko wolan gol ma jango ya yawo inna yo alma mi on arunata ka sudu wale ma do no selli o ni be jaboita nam o ni ko ya yawo jeejira mo fi allah hoti annabi yo arka churum wale ma do e da hebi kodo nam do fami on no selli o ni awa nam wono juma nam aranuru no dinama nam suka on immi yahita way koto mo ni koto nam mi hebi kodo kodo no fala yin tindu nam an emin e makko kacuru ngam nam to makko ni minata ta esudu wale o ni mi yom jeejire fi allah hoti annabi jakko ya yaw nam o ni am yahi no selli o immi be jokkondiri nam
Baiti be hewti. Naam. Mawdon hono joodi e gatal. Naam. Ka leydi. Na selli. Hewtu golbe mawdon holli mo be ka joodo be joodi. Naam. Fay kon ko woni hakkunde mawdon. Naam. E koto mum. Naam. Mawdon dari fay kon ko oyni ko hondum mi tindinno ma. Naam. Kida anditi wo hi wo faw juude ma de ngi hore amen men dido non o fay juude makko de ngi hore mabbe be dido non. Naam. Man kana lillahi kana Allahu lahu. Be on te gite naam be tay wonaka der ciurum wali boni na selli feewdo on say be juula juma nokku go naam be anda ko honto naam be juuli juma ton haabe gayni be yiltiti be ari be tay be en noddinde ciukke ga almami o yahi juulo juma naam bayti be juulo juma haabe gayni be arto non be tumbondiri be dido non be tato non ka der ciurum naam ko adduno lam naam ko fi tan habu naam ko sadaka jabaado noti hande naam wona wonde ma hidon buri fo gandal naam wadi si waliw ya galgal ari e mo ko sadaka nagge wadano naam nagge wote mu nyaange fi mu wadan wada sadaka naam yuma mon jabaano dabbugol gonga sono wo sono naam bayto jabaano dabbugol gonga sono wo sono naam o yarli nagge makko wote ngeng naam o okinge waliwujo jawbati wali yube non funti naam mawdon a funti kono o do jetti barki kin sabu on sabu an atoni naam ko tam habu ko o je barki kin naam dum bi arno on yewtu gon nani na selli be ndari ndiri naam be ndari ndiri e funti ndan jude be salmo ndiri naam o faali naam yude nden nyande naam mango ko jondita bay ko na selli iude nden nyande naam ko baa en sawro yayi adda joddina lay paykum kum en on na sendu naam be senda naam awa en wawata gaynde gol talol naam en yewtali suddi ben naam de wotere naam tabe dabbu gonga sono wo sono naam mo dabbi gonga sono wo sono naam o ye itoto nyande go o tagoto ala baa makko na selli si suddi do inni kanyum ko timo Allah e dande mudum naam kanko e hajuji makko din be wonay dumo Allah e mudo na selli yobe dofto naam yobe dofto naam sabuna ha hande ade ni sali ko munyanino na selli kono ade no nisi ko wolanno na selli ade no nisi ko tikkanno naam ne na selli awa si tay en yewti fi suddi ben naam ha wa fi on don addete wa salaam na selli joni musse adalla naam moli amadou so gerani en haado hmm do andi feeno do naam do rentida aliou bari weltike hmm aliou guba kadi men ka jodi salalon don weltike hmm joni sene wori ton ko jangalon en feeno do naam batte feeno sabuda moli amadou so wawli henda wari di joni gasi miti dela ba joni ko jangita gol fahin kaydire karamo ko fofana jammaabe karamo ko gellum naam ko winduno ko jakay be windino den jaabi landal wo ceno jaaka en no landino naam a beeni wonde ma naam wo ko noppi jeego hebata kosa cioboti a ko fiidi noppi non be jaabi do den naam ari nanni ko landano ko noppi jeel hebata kosa naam wi wo ko noppi nagge nene wenge naam on andi nge mar didi naam a noppi didi naam e ngari ni mawni di na selli e noppi didi naam nyala hol ko ohoy wo mo tanni ko dido noppi jeego hawtondirta si siko san hebo dan dan hebo na selli ke mo nay no tawtina don kadi wuri mi mi e noppi jeeta di sabu noppi do naam haray ko sala me no metti yewde na selli go gonga awa sino hawri si tay fahim palu njuri kum honkali naam mi falte en siu fahim ko ko fandi wo na jewte on ay bambara ko weldu joni ko majilu gol awa ko san dan e sukkar on haray no duma njuri e sukkar naam haray no weli Joni baiti karama ko ma muse dore posanno en question da enen kadi imorde dum en wada jibili bi fiotine jamaa ha hewta kanyum muse dore ko hon woni on jibili bi naam Joni de galo ma tammi san tammi san fengesa naam nie ko annuna ta ko hon woni on jibili bi yo mo Suleymana naam nabe ka gallon jibili bilion ko do naam hino wodi ko Allah taguno naam
ka fuddo de hunde den o taginde ko leggal ne selli yahoy ha esayi e der gundangal leggal tay kongal kullum wondukum etew e iyan e iye wono an e min e goddo goyo galo jawboti ko hondum woni dum nam en landike jamaa nam ha hewtoya be landino ben o yaji bidi bidi feddu do nam se dore nam noy awa en jonni jonte didi fino dum don jabore nam nani nam yo sen yewti filite fainside yami filite sa mani tabi wala non tigi nam hino wodi ko Allah taguno nam ka fuddode hunde den nam ko de leggal na seddi aroy saigo e der gundangal leggal nam tawi ko kullum nam kullum markum bandu nam markum iyan markum e wono an e min e goddo go jawbati ko hondum woni dum nam o fami nam karamo ko en hino maaki no sel no yewti fet no yewti dalla o joni jama on landama dum don e der jonte didi non tigi Allah wajja ko hikkititen don nam si tay karamo ko en jebbilani ke en nam sabuna dengal paykum ino bouri seeda nam jebbili amo non tigi nam awa ko hikkiti don nam mo woli fi suddido nam o wola fi biddo nam mo woli fi suddido nam o wola fi biddo nam da ummi hino do nam wolen fi be faybe nam faybe ben nam yalti juude ko nam piji tati no metti e der hodo nam debbo bondo e der hodo dum hino kani non ko fes pay kun wasanedi hun e der hodo dum hino metti nam moko ba mo nunda e der hodo dum hino kani non ko fes nam bayten yewti fi suddu ben nam yewten fi pay koy awase hoy koy nam daire koy majjere jeya na selli kono ko e dem majjere Allah hu torta nam sorta nam ko keldi nam ko dum wadi sino ino inna pular nam wonde ma munyaaki pay kum bonkum nam hebata mawdo mojjo na selli daire ko fetere laabi kono ta fay ben fe intim fetere den nam royali na selli mi o kay pide misal ko mi wuli do nam suka hino yahdatal nam feondi do feondo sai mudum nam kono suka on nam himo tidi kirdendi nam o yata ko jalni o ronka jalde nam o sinche ko jalni e hore ko teddi o nam. Jala no selli himo jokki datal himo yaha nam o yai ha e seda o fotti e bareru nam bareru ndon ko ndu gite nayi yo hey, awa ay antige ha wi ke wona fi kanko ndon yo bareru ndon ko ndu gite nayi cioboti gallo ngol yo muslimana barendu barendu ko ndu gite nayi nam bayti be fotti barere yette ba e a modi si adon modi fotti la nam bayti o fotti barendu nabbe o majjiti taw o darti nam oni i kana ko kulli hongini nam barere ndum banti gite den nayi non dewotre nam darimo nam ndu darimo ha juti ndari muhammu si tun ofanki ndo fetti atu ayyubun nafsu awin nagayes nam karamo koyin hino yewti nam savuna mondiyotai yobantu gitendara mawdo nasalli bayto inni atu ayyubun nafsu awin nagayes suka onna maiti oni kono firenta ko bareen dulandi nam non tigi barere ndo nginnimo atu ayyubun nafsu nam ko min tagado wonda ay binde nam a winna gayes ka ko tagudo on joboti o maiti maiti o maiti barere ndo tontima o wona tagudo wonda ay binde nam ko min tagado na selli andi tale min tagado nam si tawno mi subayno tag si tawno ko min subayno tagirteno nam ma dum hara ko min tagayno hore am mi tagatano hore am barere wona fi barere ndo jikita nayi na selli wo si tay non ko tagu don mi andini ma kanko chowi himo chowi do ko wonda e jalde ko ko mo tunata nam ko kanko woni hayyun ko kanko woni gayumun nam o fami nam suka mi jiti o wulli nam
o jokki dum wulande sono wotuma o miijiti naam be watti mo en mo wullo hel ko yude de nyande naam on suka inna wullo hel naam wullo hel ko nohu ko non annabi nohu feewni feewi feenyiri naam awa en inne suka ben naam yobe duuti to seeda naam si adna on fop wonno maayo naam haralana wota ino wodi ko tayiren ko ngom maayo naam kallana ko ineteno naam ko needi na selli on faami naam ko awjirte ko nyaasin wangal naam inne munyal naam on faami na selli dole don tigi awjirta den inne wakilare naam ko din on tati on tigi hutoreno dumba naam mo suleymana gol gallol don en halda e magol kongol gallol do mi yidi o musulemana mi toriki on mi jeji naam jente onon tigi dum do ka cioram bi wonki natata naam en joni ti yewter den karamo ko abdalla naam yo mi fara roka on jonta fondo sabu on andi naam ko ko weli ha meta ta on tigi non tigi sako mako on di jento mi min sako an fannim muse mamadilla en wi ali en tawonde ma rabidi wa bu kol dotti naam hare den jokki baymi do andi jama on ha bata yewtere mon den awa be habata nun nandu galo masindu non tigi be habata mengol awa gallol wonde nge nande do den gallol musulaymana wange mabbe to ne galtude wonde wonde bay an hara hino humondiri eno yewtirta non menen ko be bucciti wo mem yeye horne ngi tamme dalo modi sino lutti fay be dange ngoku rabbidi wo sai on podike naam yetti talol jutungol mi sikkasi en lanno yengol do yo sai on lanno naam musibe on nani taali din hande en nabi sagara on ha fewndo si fewndo hewti haray ko wolten fi mudun ko kaydiji himbe be ronkata windande himbe be hiride ten sabuna ko windano be ben fayda sikketen den hirdude e mudun ko adi kon taw jarnen modi usman wulenko wondo kareji sabuna barki allah makko di tali no hewtude on no moiri sabuna ko kanko siwata di siwta en yettimo en landi kesi be ngore makko den fo hino e jam a fiya baba sofer fewndo himo e ka dowri bayto anno yahay o accanno en kaydi wonde makko woni wo do hare mo jentade taali tindi e halas pular awa kanko e jio makko hadiyatu jallo awa mo yamiri en ye wolan hadiyatu jallo wonde mo yo wakilo jangol lekkongol sabuna gandal wona dabbirdum jawdi tun kalisi tun gandal ko kany woni jawdi ko tuma ade jangi wo hakkile den hento o anda ko hulbini o anda ko hulbinaki awa ko hikiti don hare ko maître galle basanya e ko gollo ko chauffeur be gollobe ka alage galle an men kadino jento sono e sai taali etindi e hala pular ko watto eten don ko musulman désiré den andi wonde hare be koya awa kono e sai wo sai be aray ko nakiri gaden yewtagol be ngure den anda ko no gafe ondori e der ko be woni ko ya kom be holli wonde mataali e tindi hino walla be feddingol saayi jidin ko hikoyi don ko capitaine Beao ko kambe woni commissaire routier on hibe miniere da wo taali e tindi hino tawa e ko be data be hakkil sabuna tuma on saayi hewto be accitaay piji din fop be banna be ngure den fay ben yo jento fi taali e tindi e hala pula awa ko wattoy don ko Capitaine Jenabu fe on do himen andi wonde ma hidon seni telmile awa fi hirondrede fatunde wande ton den awa men toriki on yarlagol awa fati ben awa den andi hare enter balde on hewti konakri do himen andi ka won don ton kadi bersai hun wosai hun kun hebudon on jentato taali etindi hala pular ko hikito yidon ko commandant Boubacar Bodje balde ben don be holli wondema hay si tay en landitaaki be jentade taali tindi e hala pular ko haaju mabbe kambe e Abdullahi Balde arjidan Abdullahi Balde be fop kaka 6e sous-préfecture don be woni haraybe salmini en engren kadi e salmini be kataali tindi e hala pular e ala sanso jamado inter kanko e be nguma ko Husay ibe jento taali tindi e hala pular be fop ko be ngocha konkola e der labeon en landike be si tay hibe jam ibe jentitaali etindi hala pular